الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وليس لأجل أن نزيد فيه ما ليس منه. أحمد سبحانه وتعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شرع فيسر ونهى وأمر وأنعم علينا بنعم لا تحصر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يجب طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وجزر من المعاصي والبدع الجالبة للفتن والدين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والذين التزموا سنته ووقفوا عند هديه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد اتقوا الله عباد الله واشكروا الله عز وجل على ما من عليكم إذ بعث فيكم محمدا صلى الله عليه وسلم وأقفوا هذه النعمة باتباع سنة رسولكم صلى الله عليه وسلم والوقوف عند هديه وشريعته والبعد عما حدثه أهل الأهواء من البدع التي ما أنزل الله بها من سلطان. يقول الله عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. إن الله عز وجل mutimina ni men dina islamani kadum dina timmuduka bi adama je ko mojo wala do ma ko bedda ko wala islam wona sina ko wala hadi ander dina do inati allah azza jalla e tubani mo tori mo yafana en zunubaji men en sedi wala de to be go wasina allah azza jalla ko goto wala kawtida wade wal mako o sharia mako o hoynika o umri o hadi o nemin men be nemaji duddi burdudum maydum nema o neli annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam ha men holli medina islam en sedi annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam dum jiyaado Allah dum nelaado Allah do wajibi dewtal go annabijo akala ko umri pat e gondidi go mo akala ko yecci pat e daytu go ha de ko hadi o surungili go e gedde be bidiaji je wadata bi adamajo rusbaare ha dina be duniya. Allah salatu annabijo muhammad do alul mako e sahabo en mako e tokki be sunna annabijo be dari akanda mako wa sallama tasliman kaseera baawdon dirrabe jirbe huli Allah azza wa jalla yetti Allah azza wa jalla de ko mo idomon o de yamon annabijo budiro annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam timina do annaboen haqqe gongdine nema ka Allah hokki mon maydo o tokka annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam o dara dukanda mako be sharia mako e deytu go de ko himbe gidade nafsu mum fuddi ibugo bidiyaji di wala hujjahaji na ko petel derdabe islam wariya qur'an be sunnaji annabi sallallahu alaihi wasallam umri men do tara annabi sallallahu alaihi wasallam en dara hadde sunnaji mako ayaji dudda deftere Allah hadiseji teddudi en golmino ha khutbaji salika ko larani ayaji be hadiseji mai en lorna sedda nder may dum pat dum nasiji sahidi do holla wajibi bi adamajo rotana annabi sallallahu alaihi wasallam o tokka sunna annabi sallallahu alaihi wasallam o jaba ko luti fe ango Allah wi dede ko ne laado waddani mon hose dum hutide be majum wama na ko manu fantahu dede ko wari mon bo on dayta ibadallah wariya hadisi ji annabi sallallahu alaihi wasallam ko wala tada wajibi hibbe rotana annabi sallallahu alaihi wasallam tokka sunna mako dayta bo bidiya jihadina en wi hadisul قلنا الترمذي ورتم بي أبو داود عن الباب بن سارية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وإنه من يعش منكم فسد اختلافا كثيرا فعليكم بسنة سنة الخلفاء الراشدين المهديين أدوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. النبي جايبني ون الصحابة كم ورين درمون بل ممجوتي وتمي قلوا ردوا دهان حكون جلبه تبني ما ولي نون ولا تا النبي جو ياكي متى موندو milis mon joge sunnam dede khulafa rashidin al mahdiyin dede ko abubakar umar usman ali dede ko bon do majum ben woni do majum do woni do majum joge dum sata dum tetora mon mi rentini mon be fudadi fi jihadina kala hunde fudade padum majjere kala bida pad bodum majjere jullo do umra mo tokka annabi sallallahu alaihi wasallam o hada ma o wadda hunde fere ko wala der dina ko nasina ko ander dina may annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul man adasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rajul ko moy fuddi ha dina min do ko wala der dina may bay ko dede ko annabi jo may acci himbe do majum do hunde may do de jabatake riwaya fere ko moy man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad ko moy rebi Allah be dina umrori annabi jo wala do majum jabatake salafuna salih Allah yerdube Allah yendube Allah hinnube be mari ko ngudi juru be kuude juru ko wangina tabibbe adama e wona kambe do banano annabi jo woni yake may ibn abbas radiyallahu anhu yaqulu ma ata ala nasi amun illa adasu fi bid'a wa matu fi sunna hatta tahya al bid'a wa tamuta sunan o wi kala hitani pat to wari do himbe waddan bid'a ko wala hadir dina nasina kala hitani pat himbe waddan ko wala hadir dina nasina be wi'a bodum dina himbe jaba be wara en bara be may be bid'a ma do en bara sunna ha do kure may bani may do ha bid'a ji go wara de yeda di mara yonki di mara wallobe sunnaji annabi sallallahu alaihi wasallam maya warta di wala himbe حذيفة بن اليمان رضي الله عنه يقول كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة وبين كلا بدعة فات ودم مجري ko himbe do laara bida ma dum boddum
مالك رحمه الله يقول من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة لأن الله عز وجل يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إمام مالك ويقول ودي بدعة عن الإسلام رو ونسدك ولا عن الإسلام رو وريا بدهم هده بدهم من ودي هذا ديكو ودي ماي وآجي النبي جنك زمبي نلاجي الله مو يكتنا ده ويكتناي وكو يكني قال الله هنده كأنون جلبه بتيمنا من دينا من بتيمنا دوما بوم يره ولا كتير بيوتي إسلام عندك إسلام عنده دينا تيمودوكا ميرد من إسلام وون دينا درد أبي إسلام هنده إسلام وارتي دم كقدا هايم بي ولا أبي إسلام ما يفهمدي كونن إسلام دودي إيمانا كتمبي أبرهم بي بسقول ربيكو جديفير بيأتي إسلاما ajo be andal ludi be jangay sabbe warti e modi be kambe wete modi be kambe woni fito be kambe woni arjobe kambe burdugo himbe bidiyaji be kurde be safiji be duni der himbe de lati bani mayo derrabe hande yakiji pasanji hande ma'ruf hunde andadu ma islama bode ngawarti dum hunde yankirtede munkar ko yankirte go warti kanyon andadum him par do may woni sunna warti dum bida awada sunna ni be ma kaydo ka bida on godo wada bida boy ma o tokki sunna on bidiyaji may warti di duri hakkunde himbe warti dum do yaha berde bibbi adama be hakkiloji mabbe bana iyam yarata der balli bibbi adama wala hawla wala quwwata illa billah ummatal islam do der bidiya kay en wolwino e bino daga asaber sali ne dotti e timminan hande bidiya je himbe wangini mawlid rasul sallallahu alaihi wasallam alazam jeyeki annabijo mo Allah teddini be wala mawlidi mako wala sew mako to fudi wol go biama himbe fere da annabi sallallahu alaihi wasallam na be ta wada mawlidi tata si wada sew da yake annabijo aida annabijo be da nini talo ko be amata pat habe wahma himbe be holle be di annabi sallallahu alaihi wasallam kanyo wadi be ta banni maydo derda be hunde maydo dagata ko sharia ga kujeji garoji do arande may kam mawlidi be wata do dum bida fudda ka hadina annabijo waday dum khulafa'ur rashidun abubakar umar usman ali be waday dum wala sahabojo meri wadu golum wala tabi'un ha qarnu je buri tilmugo kambe buri andugo sunna kambe buri timmugo hayidugo annabi sallallahu alaihi wasallam wala be di annabi yottibe wala be tokkiti o tokkata annabi jo buri be tokki sharia annabi sallallahu alaihi wasallam be jabidum to dum khairu do derdabe be artanno men hamaju be wadal ko hebe do he'an men ida bol may ko tabiti hadise be ayaje qur'an hadiftir Allah be sunna annabi sallallahu alaihi wasallam je de wajibi himbe ta dawta da kommojo kuluti annabi sallallahu alaihi wasallam himbe dara sunna mako rentina bo be hadise ji may be ayaje qur'an rentina be himta fudawde fere ko wala andir dina samsam nasinaton tata bol may Allah timmini dina do annabi je yottini to godo wada mawlidi do de ka famete ha majum de ka dina do ka timmai malabo ko annabi je yukini e kambe kama be bani annabi je yukino fere hollay annabi hollay sahabon mako bawo ujunere be temere be sappo joy be capande joy amati jani wari annabi sallallahu alaihi wasallam wari yukidi be mako watini yokki modina malabo marok do on ko be wiata wari holli be woni fere dane be rewirta Allah bawo ujunere be temere be capande joy dum kulli dum hama be en faman ko be wata mawlidi je be bidaaji mabbe do dina islam do timmai annabi jido den ka worko o yotine daga ha Allahu azza wajal do derdabe fi an godo Allahu azza wajal mo dina mako timmi on wi katimmai annabi jido tini pat wala ko nyukki no wi ko annabi nyukki fere wanginai o do wangina bawo don nebol mai wadi go mawlidi jido dum membisi go hufrani be Allahu azza wajal e go hokkabe defte ha dinaji mabbe en hada manan go be mabbe derdabe na on laari timbe wari biya mon sufiya voday dum be voday be mon kai hande goddo ni wara sorna be aljanna be boro temere didi to godo ci borte mere di okki moni so ita ufnere o takka jungu banni o yafa dum o wi'a mi yafi ma geddala wadi pat mi yafi ma ha dargal wadu ko ay pat daga hande borte mere di sari ha duniya ni borte mere di munasarande to banni rewana lay nasal janama himbe jabi himbe wara sujda nabe himbe wara be ambrasa robe be mo ta koy mum wala ko be watta do pat kambe hama be do tashabbu banni pasere do banni yafi sabe to yafa no yo ita ifnere yo jungu bani enen boy hosi ambe mawlidi do pare hosi ambe Allah renwe dirda be jobol may al ibada tawqifiyya islam ado dina do wona badano annabijo acciritan bawi gonoy jullo do rewirta Allah se ko annabijo shar'i annabijo ma be ko Allah ma shar'i a deftere mako annabijo wari wangini dum amma monufi o baditi Allah be kude fere bodde o do tamma dum boddum ha kilo mako malla bo hosi ha kilo goddo fere kugal mako men gal jabatake dum bida ko on fi khairu
كان ابن مسعود رضي الله عنه سابو النبي صلى الله عليه وسلم وبي وكم من مريد للخير لم يصب وبي دوني بفير بموي خير اما بفوداك بخير ani le wi yake dana sabojo annabi jom baro tawi be fere hagal irado be wiya senni Allah capande jojo be ara subhanallah be timmina wadi Allahu akbar marra kaza be rima be kaye be timmina wadi la ilaha illallah be wada kaza alhamdulillah kaza o be dimon waccaro on limata be kaye on wada ni on limata dimon be no kaye ma'arna ila alkhair khairun mididi abiyan alhamdulillah woni modayna subhanallah woni modayna la ilaha illallah wodayna o bi kaye mi haɗi mon ta waɗe banni ngam annabi sallallahu alaihi wasallam khairu ɗo hollanno sahaba ɗo hollay amin mini sahaba en jerɗaɓe banni hannde sufiya ɗo banni ɓe ma tasbe kaza marra kaza tasbe kaza marra kaza kala nde weeti pat a waɗa to banni jerɗaɓe jeego may ɗon qawaidil muqarrar fi shar awaid raddu ma tanaza annasu fihi ila alkitabi wa sunnati inda hudusi tanazo cemɓe luri ha masala ko kaya Allah ka ɗaɓɓitiri men en lorna masala may ha deftere Allah e hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallam to jokkiri ha masala ko kay ha to tawi ɗum ha Qur'an ma jaɓɓama en hutidira be majum to Qur'an jangini men ɗum hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallam jangini men banni woni en hutidira be majum to tawi ha Qur'an be sunna bo ɗume en rebirta Allah be majum banni Allah men Allah fa tanazatum fi shay'in fardu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'bila Allah wi ton fodo tiriya hunde ha jina mon be rewi dum jina bi adama rewi dan Allah be majum be bo be kay Allah rewi take be majum non watta abiya kay wayne buri fasaha argument ma ko do buri odo a o be fasaha ko wuri do non o bona non Allah Allah fardu ila Allah wa rasul wala mabite Qur'an on laare hadisi zaman annabi sallallahu alaihi wasallam de ko ma aci be don woniri londe ma deftere Allah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam do tan nden waɗata banni may ɗo to on laata ko nonudi Allah beyele dargal zalika khairun wa ahsanu ta'bila ɗon ɓurani mon kañum bo ɓuri ha tafsir nde kadi holli men Allah kawito en luuri ha masala men en lotana deftere Allah be sunna nabi sallallahu alaihi wasallam en lorni mawlidiji ɓe watta ɗo ha deftere Allah en lorni ma sunna nabi sallallahu alaihi wasallam en taway ɗum wala hadise wari holli men annabijo umri ɓe waɗa mawlidi mako malla bo Allah umri ɓe waɗa mawlidi annabijo malla bo annabijo be hoore mako waɗi anniversaire mako waɗi mawlidi mako malla bo goto waɗi mawlidi mako ha zaman mako o waɗi o qirri ɗum be annabi sallallahu alaihi wasallam o wuri duɓi 63 o meeɗa waɗa non ɓawa mako duɓi 41 bo khulafa rashidun himɓe feere ɗuɗɗinimo wondi be mako wala ɓeyɗi annabijo yetti ɓe wala ɓe dardiri annabijo yetti ɓe wala ɓe hormi annabijo yetti ɓe wala ɓe faami dina yetti ɓe ɓeɗo fama ko Allah nufrata be aje Qur'an be hadise ji annabi sallallahu alaihi wasallam baɗa cina kamɓe kam yonki maɓɓe be jawle maɓɓe pat ngam sotugo dina islam nga wallugo annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo yeɗani ɓe tokka annabi sallallahu alaihi wasallam hakkala pamarum be mawɗum pat ɓe yi Abdullah ibn Umar radiyallahu an ha alaara kam ɓeɗo yiɗugo annabi sallallahu alaihi wasallam noni maɓɓe leggal feere ɗon annabi sallallahu alaihi wasallam to wari sali ɗon gal ɗo banni leggal men ngal ɗo leesi annabijo sali ama gal turi sali ɓe soppi ngal futo wari o tura wiya mi annabijo turi ha ɗo sali leggal wala ha hollama kamɓe ɗo no ɓe tokkirta annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam to habbiri ɗo oɗo jooɗa neɓa wala o janga alhamdulillahi rabbil alamin ɓe ƴami annabi sallallahu alaihi wasallam to a habbiri aɗo neɓa annabi jam ɗume a jangata ha toon annabi ɓe wiya subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk hatta ko annabijo jeeni neɓi fuu ɓe wiya annabijo wonko a wina min anda min ɓe sirrijo amin annabi sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo yiɗimo yiide satunde dirɗaɓe be non pat no ɓe yiɗiri annabijo ɗo wala mo waɗi mawlidi annabijo la Abubakar Siddiq la Umar al-Faruq la Usman Zunnurain la Ali ibn Abi Talib sehru nabi sallallahu alaihi wasallam ibn ammi radiyallahu anhu ajma'in wala sahaboje mi goto waɗi mawlidi amma hande yimɓe tata biya mawlidi woɗay hande kana yimɓe pat ɗo waɗa mawlidi na lesɗeji ɗo pat ɗo waɗa mawlidi na ene kam Qur'an be sunna en tokkata derraɓe e ndeka en fama ɓe acci waɗugo mawlidi ɓe waɗay ɗo ngani ka sharia haɗi ɗum on ɗum shar'a ka dina Allah ɗum wala on naani hunde nde Allah yiɗi naani hunde nde Allah yerata na bon hunde may ɓaccitinan Allahu azza wa jalla sam baɗaciren bid'a puɗɗuka himɓeji waɗi nassika loowi nder majum warti ɗum ɗabiya maɓɓe ɗum dina maɓɓe Allah reno en derɗaɓe koyen wiɗo ɗum hujja ma pindi ha mo Allah maɓɓiti basira mum be ɓernde mum
jeyni mo riski mo foneki hala wala Allah faman wacc ana rum bi amere jeedi dabon may bor kaida fere biata izalatu darar ittugo torra to torra don hamude do sey bi adama itta torra may torra je buri hallugo do torra ha dina jeenay may tirdabe ko buri hullugo ko salta mawlidiji may do munkarji shirkul akbar في النبي فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم الله والقلم النبي جانو ساعة الدنيا بالآخرة كمل عندي ما عند البرنينغال يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك النبي جود أنا بقول تدوغال أنت مدوغ جيرتا أنت نوكتا أنا سيرتا تأمين أنا مو درلا بكبر جنلوغو هندي كجندي جو أمة دغال لس دغو نفيرة بيبتي أدو كادو واتو نجيون نجيون ماري bingel mage ngel do mari kosam ko mo se wara me bira do wara me mofta jawle be dila million ji capande be wosa wosa lese babbe kala hitade bat do wara lemen do mari jangirde en do mari haaje hopitoji en do mari haaje kaza kany ko do kata dalabe goddo makko buri hullugo do ha mabbe do goddo wari en andi Allahu wal ghafur rahim Allah woni yafo ghafir zamb Allah woni yafo zunubaji won mo yafata ko luti Allah na hatta Allah mafu wa inni la ghafaru liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada Allah mi do mi yafo mi dula yafukijo ha moy himbe panna liman taba mo tubi on o wi ko de bode den hadisi law gende wara mi yafi wuro do pat to be milioji mi yafi mon on fumo do ko de jude mi yafi mon mi garanti mo sayyida nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar gid budaje woka ayafa be Allah na awarti Allah na Allah fu isati ko do tubi lawo yafa la zunubaji mum ko nay o buri Allah o yafa himbe o moytan robe e suidanan mo o jaban cede o dilla dum hulli na dum hullay himbe sugli be ya ajula kade o moyti de bonen nakani ko buri hullugo o bi o yafa o do labo to ko cede ka yafuji amma kala mo yelira julde fami yafi dum wato yedde Allah wade gende pat o yafa ma goɗo feere wiyama min mi soodi aljanna nde aljanna jeeɗiɗi jeeɗiɗi pat mi soodi wato 1 million 200 mille okki o soodi aljanna jeeɗiɗi pat goɗo feere mi soodi aljanna goota 200 mille yimɓe ɗo wiya kay allahu akbar yetta ɗo wiyama wallahi oɗo ɗo ɓe haalidde mo aljanna ka o nasti la ɓe vindanamo ɗerel petel ni ɓe vinda wiyama mi garantisima nasugo aljanna to maayigo ɓe hoosa ɗerel go ɓe wawi ɓatane kasa maako to yaake malaika waɗi ƴamtigoro o holla ɓe ngel o wiyama min tokkal wayne o ɗo mi ƴamtatake malaika en to laari accanmo ɓe 200 mille de ɗo en jaɓa e mbiya butaɓe mbiya ta e mbiya juɓe ɗum woɗay ɗe on waddugo fitina kam waɗoɓe zamba men wujja ceede men hotida be maaje ha lesɗe maɓɓe kamɓe woni masibo en kona noon ata goɗɗo goto hokkimo 20 million ɗum hulnayna goɗɗo goto 20 million ñiɓɓule kolle haɓi continuɗe Allah janga walla to jangirɗe le ɗaɓɓude qur'anuje le waɗuni ɓe gaawi ha yara ndiyam le million ji ɓe mofta ɓe hoota law ɓeɗo mari ɗum réseau on yimɓe feere bo ɗon collaborateur maɓɓe ɗo sakkiti ɓe ha wuro pat min ɗo way noon min ɗo huuda ɓe mofta ceede goy ɗumen ɓe yaɓe senda kamɓe ɓe andi ko ɓe nasidda ɗo ɗum hulni masindirɗaɓe goɗɗo yaafa yimɓe bo yerda ha julurɗe daarum cokkalɗo pat o yaafi ɓe ɓawɗon ɓe yeddan Allah ɓe jeenan ɓe mbaran ɓe warta jarginan ɓe fasoɓe ɓe andi kamɓe soodi aljanna be borte mere ɗiɗi na borte mene bo ɓe yalɗede go ha ton tan law gure feere to kayɓe dala bo ɓe sala yaafugo yimɓe may min andi wuro aɗa agal okke agal mbaran ɗo kamɓe may chew ma yalti mi yecca mon isahaqi ɓiyon komi andi mewtide ɓe nokkure may o yalti ɓe moftimo bo 50 tan ɓe kifino maɓe ɓeyde ɓe pat yaake o ummi ngam yoɗo sala ɗo sannu o yalti banni ɓe sali ko dargo ɓe daray ginnaɗo ɓe darata nan bo 50 ɓe kam o wiya o yafaɓe ayi derɗaɓe ɗum guyka tan law yimɓe goo bo tokka a wiya goɗɗo yaafete ko lutti Allah won julle nuɗinta banni ha men nder mena goɗɗo suna ka andi Allah tan woni yaafo annabijo fu yaafata Allah may fu yaafan kuje fe kama o yaafata to haqqeji ɓe kama Allah may yaafata sey a darda be goɗɗo ma yeeso Allah to timmudde a duniya ɗo sappori a boɗe ɓe wiɗa ɓe amma gendeji ɗum yaafa yimɓe ande mbaɗa ha wuro men ɗo yimɓe pat moftotira ɓe motaji yaha nana waaju cheikhu wari min kam mi waawi min kam mi waɗi ni mi riski miɗo accu kanko may jimmaji garoje ɗo hokkuɓe haalata men ɓe jooɗa e mana annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe wi'anamo ko wala ha maako ɓe ɓamta daraja ko wiyamo Allah to pat ɗo waɗa ɓe majjina jawle maɓɓe yimɓe feere je ɗon
majita jawle bo yerbana be cede mi wada mawlidi fatuli kaza ko mo pat lara ko participe daga mo fanu yebbam daga mo manda daga mo boro didi bo be wanca quartier batta pa be wada baraji Allah to be jabi cede mare ko to be atale organisateur majal nyama tale be jaba mi jom masala didi tati kaza nyamduji kaza bubu chapanda ti moy bunu ne be nyama gore bo temere ko lutti paraji baji mabbe dadi be wan ko be nyama itande warore kambe be feri bi ke bo sakiti be derraɓe ko ɓuri hulnugo ɗo lewru ndu annabijo dañama ha maru sallllahu alih wa sallam ɗum lewru may be ñalɗe man o maynama ha toon ndeka ko hanani ɓe kam to ɓe ɗeɗi annabi kana suno on annabijo o dañama ñande may o ɗeɗo ma ñande may kam ɓe sakiti ɗum suno on amma yimɓe so fuɗɗi mawlidi o yimɓe ɓe yiɗa annabijo on a dawla fatimia ko farun zanadiga bana ibnu kasir wiyata tafsir mako kamɓe fuɗɗi mawlidi may ɓe ɗon no laamiya misra ɗo kamɓe ɓe waɗa seyo annabijo mayi hande kam en waɗa julde maɓɓe julde go boloti hosi nasti ɗum hannde heɓi laawol no ñamrata yimɓe takka yimɓe ginnawol modiɓɓe islam andiraɓe to ko sunna ko arti ɓe wonɓe jonta pat ɓe yankiri mawlidi ɓe na ɗum hunde dina na ɗum dina Allah bo ibnu taymiya rahimahullah o wi jogitigo wakkatire on dañanki annabi sallallahu alih wa sallam aɗo warta ɗum ñalade julde bana laylatu mawlid ɗum biɗa on salafen ka yiɗa ɗum ɓe huway ɗum o wi fayin wartigo mawlid ɗum julde ɗo salafen waɗay ɗum be bo ɓe foti ɓe waɗa nga wala ko waɗata ɓe waɗgo yake may mo waɗata ɓe hayrul qurun qani summa lazina non summa lazina non yimɓe juɓi temetati ha wari pat kamɓe ɓurduɓe ɓe waɗay to ɗum hayr on banguɗo no malla bo ni siɗo no kamɓe ɓuri hanugo waɗa ɗum nga kamɓe ɓuri yiɗugo annabi sallllahu alih w sallam kamɓe ɓuri mo dardiɗigo kamɓe ɓuri elango dow hayru ha o wi moftugo waɗa mawlid yima wama watan ɗum dewal wala goto nder yimɓe marɓe ande be imana ko ɓe andi hunde ɗo Allah yiɗa ɗum pour yankirtede yimɓe hawra wama tappa ɓernde wama modi bo fendere maɓɓe nde ɓeccima yo mawlidi watta ɗo on ɗo tappa ɓerde mon on ɗo wama ɗo on ɗo yara bone masin ko wona aljanna bo yari bone ka min kada min falaka aljanna maɓe ko min watta ɗo sakko en ɗo andi ɗum moye wi ɗum en ɗo mbaɗi audioji men téléphone ji men ɓe mon bone on yarta on tappa ɓerde mon on wama goɗɗo feere yoyilta diwa dampa waɗa ni nder julurde ɗo ko nesa aljanna bo yari bone wi kay ɗo kana bone ɗume an kana aljanna suklay amin sakko ɗo kana an aljanna sukli banni ɓe woni derɗaɓe na ɗum dina allahu azza wa jalla to a yi goɗɗo ɗo suklani kani ɗum majjuɗo tan mo famata dina mo yiɗa famugo dina amma ndiyana ɗo mbaɗi mo yafete mo nasintama aljanna garantisama seeta windanama ɗerewol hokkama jeyata a hokka malaika en fuu komo yimɓe ji soodi aljanna pat ɗo mari ɗerere man min mi yiɓe gite mo soodi may mi laa ɗerewol ma holli am min mo noyi o wiya mi yecci lewol am pat bandiraɓe am pat a foti mo andete ay miɗo yilla mon ɗo waɗa sala ɗo yande feere hasak am ɗo ko de pat tomi maayi ɗo ɗerewol ɗo ɗon je mi hokkata malaika en ɗum wata hakka sa min mo min ka ɗo kata a maayi ka min kana ɗo kam mi sekal ngol o taw mi yettani ɓe feere nde a ɗayiɗa ɗum mi andinade mi watanan ɓe feere ɗo bandiraɓe jiyaɓe noon no soodi bo temere ɗiɗi o soodi aljanna makko aljanna gota mo soodi o talaka ɗo ɗumi on ɗo dirɗaɓe lorta dina dow dina labka en lorta en tefa dina ɗo ha modiɓɓe sunna en famaka amma to na noon goɗɗo umma daga sénégal waɗa yafana men zunubaji min goɗɗo umma daga sénégal waɗa garantise min nastugo aljanna sippana men aljanna cameron ne pa wala mo sippata aljanna c'est sénégalais umma daga sénégal to waɗa sippana men aljanna mofta million ji men hota o sippini yimɓe kaza aljanna yikka ɗo yimɓe kaza bo o sippani aljanna yimɓe kaza bo o yaafi ɗum o yaafuye je huɗɗum ɗo ɗum kulni ɗum masine labo ɓe ta modiɓɓe wolwa wiya biɗa waɗay ɓe tongi modiɓɓe kosta mum ɓe haɓɓi juuɗe mum ɓe sakki ɗum nder maayo no ɓe wolwirta gonga kadi ɓe ama wolwu kam waaju kam waɗo khutba ka amma ta subhanallah ɗo kadi ɓe ko ɗe wolwata kadi on haɓɓi goɗɗo juuɗe maako ɓe kosɗe maako ma o sakkimo nder ma on wi mo yinu no yinirta to bani ɓe wartiri amin hannde Allah renu en Allah risku men tokka suna nabi sallallahu alaihi wasallam en fama dinar bana no Allah yiɗi en famiraka Allah hisnu en bidi'aji be gedde ha dina Allah hisnu men rego gendeji Allah hisnu rego gendeji Allah hisnu ni en den wi'a wuro yafo kuluti Allah to mi wuro yafo kuluti Allah kadume Allah may o sikidi yafo be di sikidi annabi sallallahu alaihi wasallam o wici be ko mo ya budejo yami mo haala o gowdi mo fakat kafara ma uzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam ngadi be ko wadi budejo do mo yehi gowdi mo pat kefere do nga o wiwon mo andata andal bindiga ko luti Allah Allah be gulla yala ma fi samawati wal ardi ghaiba illa
Allah won be sa bele tipo wala mo andal bindigal ko luti Allah to fayna lori abi fayna be dingal ka fere bo kesa en do mari yafobe to ayudi yafo ko luti Allah no kitama fakat kafara ma unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam to go do wi wodi yafo ko luti Allah do o hufrani ko Allah jippi jo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ke fero o jula o sumo o duma nder jahannam Allah huwal ghaffar ghafir dhanb wa qabil at-tawb shadid al-iqab Allah fu bi be horum ya fatahi be banni seto ma tuubi wa inna ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada Allah min do min dula ya fukijo hamoy mumi ya fata men mo tuubi on o huy ko de bode ba o tuubi gomo liman taba o tuubi o nodidi Allah dume fayin o ba wodo nebon ma dume o turi Allah o do kanda Allah azza wa jalla do kanda nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dirda be en anda dina men dina labka dina timmudu kaka wala haaje goddo wara be dahama ka ko dumejum goddo no yoti pat o jabantake to luti dina islam do be ma na modibbu kaza fu na be da maulidi modibbu kaza ko tayi fanuji do da maulidi kaza bo modibbu kaza do wada leddi kaza do wada do pat bilkare mere annabi sallallahu alaihi wasallam fi farudu ila allah wa rasul ton luri hadina do lorne ha ko Allah bi ko annabi jiwi aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله الذي امرنا بالاتباع ونهانا عن الابتداع في الدين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى اله واصحابه ومن تمسك بسنته الى يوم الدين اما بعد ايها المسلمون اتقوا الله عز وجل درابه edeti Allah azza wa jalla mo umru men e tokka dina mako e tokka dede ko accini annabi sallallahu alaihi wasallam wanginani men o hadi be butata en wadda bid'a en nasina hude ko wala nder dina en sedi wala de tere be ko ngasina Allah azza wa jalla goto wala kawti dawade wal mako en sedi annabi je mako Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiyaado mako dum nelado mako Allah sala do mako do alol mako e sahabon mako mo tokki sunna mako ene tengal Allah wadon der himbe tokko be sunna annabi je Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawon dirrabe julbe huli Allah azza wa jalla ande himbe wado mawlidi o goto der himbe tato himbe wata mawlijo goto nder himbe tato imma jahalatun muqallidun majjibe on yaktobe himbe kambe kam modibbo kaza do wada mi wadan himbe kaza do wada mi wadan ne nde mabbe tikim wato ne wamtaka jahalatun muqallidun lisanu halim yaqul kambe ko be wiata himbe ra'ayna an-nasa faluna fa fa'alna minimo himbe do wada min wadi minimo modibbo kaza wadi min wadi wa kafa bizalika dalalan wala majirati de do hallugo allawi hama be ko nandi be mabbe inna wajanna abana ala ummatin wa inna ala sari muqtadun min tawi sara min be do lawol may mi bo mi tokki kosde mabbe mi ka babam tijani keje mi tijani keje babam do wada mawlidi mi wadan o bodu be mi fini mi tawi min accata do go der mabbe ida bon der himbe may akalatun hammum buturuhum yahobe nyama nyamduji haton ko suble pat deedi mabbe ngabe to be dala mawlidi do burna pat gertode don bali don dume don nyamdu don to be timmi mawlidi go fajira go be yaltan ha saare go fere alaji jo fere der mayato wadde nyamduji be nyama kanko wata mawlidi amma dum ko yalta mo suno ya nyama nyiri gertode kaza o yesti min nani to banim to beta ha mawlidi kado ilim gertode be sodi be hisro yi may wala suno yaara go ta fere maro wa choka ko konton maro gari wadi medime be shaabe dollata be sakkina kuje fe satina banude may saddata be dana kany tan wonton ko be ni kambe kam deedi mabbe do hebbina kambe ka kusbude be mawlido be nyama be yara be fija be woma be tappa berre tatabol may be don acteur may be wiata way dume motibe way shehu en muqaddimen moy endo wattu kam on organiser la vol organiser ba dum kam on daga dum wala be wada be bade safi e hande ha jurude kazare fattude kazare jogoni ni to amma to asabere mai to afda matin go jangu ha mon kade a mofta to be timmi bala bilan mi hebi no hikka bo min nasri non na ino min hebi dume dar sheyo ngabi do de day sakko e gelle million ji kaza be kimo ko be jabbiri mo tan million tati be gelle ko be jabbiri mo be sakko e gelle
acci ko ɓe hokkitimo ɓe jaɓɓitirimo kadi ka jaɓɓama de to iri maɓɓe non ko sukuli ɓe kamɓe kam ɓe daha jawle himɓe ɓe daha hakkiloji himɓe ɓe warta ɓe faama wala goɗɗo se kamɓe wala ɓe hollata dina se kamɓe yimɓe to yiɓe hultora diwna modi bu kaza modi bu kaza wuyɓe tan wala mo watta moliji goɗɗo gonga no lattata goɗɗo gonga o luti Allah be annabijo o lattata goɗɗo gonga na o lattata ko ɓeydi kamɓe kaɓe nasi islama ko wala ha nder islama ɓe yimɓe bo ɓe haɗaɓe tokkugo sunnaji ɓe sohlora himɓe ɓe bidiyaji ɓe khurafat haɓe maya anda Allah baɓe wartimi hande ɓe wi en ɗo mari yaafowo umma daga Sénégal wala yafana en Cameroun ene foti wa yaafole aɗa o yokka mo ceede mayna ɓuran no ceede ma to 80 millions so 10 millions wurtata chaque année ɗo ceede ma nawa ko ɗe huwanno to ɗe nasti wuro ɗo konoy amma ɓe waɗa ɗe hota Sénégal to e asni en asnay dina en asni duniya en asni masibo tawi men tan derɗaɓe be hujjaji ɗi en wangini ɗo laɓɗital be radduji mi waɗi banguɗum ɗo to wangana goɗɗo mo mari basira no famɗiri pat e mo mari adilaku be to marɗo haaje to ka gonga o andan ɗo ɗum bid'aji on ɗi wala ha ɗi feɗi na ɗum islama na ɗum islama tata maru se ko sam mawlid na ɗum islama mawlid na ɗum islama sam en ɗo mari ɗo e sukulay men min ka ko mi mari haaje ɗo Allah handisa goɗɗo feere malla bo handisaɓe go bo ɓe tabita dow lawol tata ɓe feere wara wahama ɓe wiyama on ɗo wiya biɗa woɗay ɗo hunde ɗo micro on ɗo kana ɗum jamana annabijo na on ɗo wiya biɗa woɗay ɗo ampule ɗum jamana annabijo ɗo kana biɗa duniya wiya ɗo kana jotta ɗo masalan a yahan makka ɗo yahu be avion yahu be bateau yahu be mota yahu be kosɗe to a yiɗi ko be bascule ko be moto ko waɗi pa yahugo amma tawi kati a hijja bana annabijo hijjiri ɗo kana wasa'i tan laabi tan e waɗi ɗo ha hoole ngal pat nana ne sawto yotta himɓe tan to biɗa ha to ɗo biɗa duniya wiya amma biɗa je lahira ka kullu biɗatin dalala annabijo kala bidiya pat ko ɗum majjere woɗi je lutata na alay kullu nafsin za'iqatul maut won mo lutata ma ayata na adi anna kullu min sayyaqal umum kullu ɗo huuɓa kuje pat awe makka biɗa feere ɗon botka biɗa feere ɗon kalluka biɗa feere ɗon moy derɗaɓe dede koye wiɗo wala ko lutti sina min ɗo ƴowna julɓe Allah ngam ha min kamin itta ɓoggol ha dande amin ngam min hisna hoore amen e dangal ngam min lecciɓe gonga e yettingo diina Allahu azza wa jalla e yettingo ummatore gonga min ɗo ƴowna ɓe hula Allahu azza wa jalla ha hokko e maɓɓe yimɓe waɗoɓe mawlid ɗo ɓe dayta bid'aji ɗo ɓe acca tefugo Allah feere ko lutti Allah yafana ɓe zunubaji maɓɓe tirnaɓe ɗon kulni ɗum a wiya a woni Allah ɗon ko lutti Allah alawa a juula suuma to min woni mo wiya ka ono kama wala ko yaali mo mbi aljanna be yite pat ma no suklay mo non kam to a woni goɗɗo wiyama min ka wala ko yaali amin de Allah maɗo so min tokki cheikhu en ɗo min tokki cheikhu en amin ɗo min ya laata min tawa cheikhu ɗo nder yite min min wula min hukka be mako wala ko yaali amin sammini suklay amin to nasti aljanna bo min nasta donc aljanna ɗum na ɗum priorité a maɓɓe ɓe wolwoɓe waaja muuti on ɗo wiya nda bo koye ɗo yiyama be guite men en ɗo yiya to min wiɓe suufiya na ɗum diina Allah wiyama kayi na ɓeɗo juulana na ɓeɗo suumana julde mako may haɗay mo margo Allah feere ko lutti Allah suuma mako may haɗay mo mara Allah feere ko lutti Allah goɗɗo ya buudejo tan ƴammo haala comme siltimo tan o gowɗini buudeji ma warti kefeero ngam wi mo andata andal birnigal ko lutti Allah kulla ala man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah bani biɗo won mo yafata ko lutti Allah bo enen kam derɗaɓe en ɗo tora Allah tabitana men dow sunna annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmad ibn Hanbal o yaada ɓe ha bato daiman to neɓi newi alhamdulillahi ala ni'matil islami was sunna neɓa wi alhamdulillahi ala ni'matil islami was sunna mi yetti Allah be mi jullo ɓeɗo tokki sunna ɓe mo Imam Ahmad aɗo ɗini wigo bani o wi ngam islama to kay sunna ɗo islama e wala daraja ko peeta e ɗo timminina be khutba men be hadisol en wiya ɗo janngol tum annabi sallallahu alaihi wasallam sadi wajibum ala salati wa sabina fiqa kullu finna illa wahida qila man ya rasulullah qala ma kana alayhi ana alayhi al-yawm wa ashabi annabi sallallahu alaihi wasallam ummatore julɓe tan misande geɓe capanɗe jeeɗiɗi tati geɓe feere feere ɓe fuu maɓɓe nasayte sey ɓe woore ɓe fuu maɓɓe nder capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi pat nasanite sey ɓe woore ɓe juula ɓe sumaɓe nasayte ba iɗi ɓeɗo mayɗo ɓeɗo mari yaafo ko lutti Allah ɓeɗo mari mo andi andal birnigal ko lutti Allah ha kabre fof garante saɓe kaza okka ɓe yo sippana ɓe aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam sey yeɓre woor tan hisata sahaba ɗum hulni ɓe ɓe annabijo moy en hisata mayɗo yeccu amin no ɓe woni annabijo wonoɓe bana no woni hande ɗo tan laaru kadi aɗum bana no annabijo acciri dina yande mayna ko na noon to noon ma toru Allah tabita dow majum
tonano bo tefula alma daga hande a hiftala wal annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tata istutora be way modibbo kaza wada maulidi modibbo kaza fu bi maulidi boddum tawni be way fu de fere way modibbo yata maulidi wala be ara mi wala mubahala wato mubahala wato jokkirgol hakkude julbe be hefebe wato kam julbe be ni gomen hefebe be jeni men hefebe na min julbe be wada maulidi be wirdiba be ajurde mawde be julata ba himbe batani Allah handu tuel Allah handu tin Allah tokki sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eno tora Allahu azza wa jalla fonda men julbe pat lorta do lawol lamgol kangol woni lawol Allahu azza wa jalla lawol kanda lawol gonga be kanda ala wa sallimu ala nabiyil ummi kama amarakum Allah bi fi kitabi faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyil ladzina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma arzuqna al-ikhlasa fi aqwalina اللهم ارزقنا الاخلاص في اعمالنا اللهم اجعل اعمالنا خالصه لك ثوابا على سنه رسولك صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا السعاده في الدارين وجنبنا المعاصي ومخالفه الدين اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا خالصا اللهم ارزقنا خشيتك في السر والعلانيه يا رب العالمين اللهم احفظنا بحفظك واقلعنا بعنايتك ورعايتك اللهم اعنا بتأييدك وعلي بنا دينك وعلي بنا كتاب الله وسنه رسولك صلى الله عليه وسلم اللهم وفق المسلمين جميعا في كل مكان إلى العودة الصادقة إلى كتاب الله وسنة رسوله اللهم وفق المسلمين في كل مكان إلى العودة الصادقة إلى الدين القويم يا رب العالمين اللهم اكفنا بهلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن ما سواك يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك أن تجعلنا من الغافلين ومن أهل البدع اللهم إنا نعوذ بك أن تجعلنا من الغافلين ومن أهل البدع والمعاصي اللهم إنا نعوذ بك أن تجعلنا من الغافلين ومن أهل البدع والمعاصي يا رب العالمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك على الدين في كل مكان اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين في كل مكان ونفس كروبهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين في كل مكان اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الاقوال والاعمال الظاهره والباطنه يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام اللهم ارزقنا الانابه والاقبات اليك وعلى وسط الدرب والاستكانه بين يديك اللهم اجب دعاءنا واقض رجاءنا ولا تردنا خائبين ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.